Assalamu alaikum, Mohamed Lamine, promoteur culturel ha leddi Ngaoundéré. Hande bo min ɗon be Rufai Malam, min ngari visite Rufai Malam, Payare, ha leddi Ngaoundéré. Ɗo kadi min jaɓɓake, min yetti on be jaɓɓaago amin, no min tawron be kuuɗe min Rufai. Alhamdulillah, shukru Allah. Ella min depuis Marwa. Mi yetti sosai be yillugo am. C'est un plaisir, vraiment, ça me va droit au cœur. Et surprendre yam malheureusement, bon, mais ça fait du bien parce que yillol feere no to a tammoray goɗɗo, a tammay goɗɗo waran, to acci sugulla maako wari ɗo, donc ça te fait vraiment du bien. Kadi ngam majum mi jaɓɓi ma, mi seyori masin be vraiment visite ma. Min ceyake en bo sosai, ha min nokkita, nda oɗo bo a doggi min Marwa a wari ɗo kam, noy a ɗo kam? Mi fotinan, mi fotay sam. Min jaɓɓake ma, ummi Yaoundé a wari a yottake min. Donc mi seyake be yottago maɗa haɗɗo ɗo. Bon. Ok, ɗum kadi on fuu bo min getti on, tata laaroɓe amin pat, à vous les studios.